salmini on, oɗo teddi on. Assalamu aleykum. E jam biro. No hayfi? Kono makete ɗon? Nena Fatou. Nena Fatou Tripano, mais woni jam. Kono noddiri o Nena Fatou Tripano? Ko Tripano. Na? Tripano on nanguno on. Nanguno on? Har min mi anndaali ɗon ɗo. Woni jam. No hayfi? Ah ouais. Mesdames, messieurs, comme vous le voyez, c'est une maman âgée. Malheureusement, son seul enfant est décédé, ça fait très longtemps. Aujourd'hui, ko barki Allah e kawte men ɗo, haray ɓe woni ɗo musidɓe. Haray ko addi addi ko miɗo salmina julɓe Allah ɓe fof hannde, haray assistance humanitaire d'urgence. Mi hewti ka meɗen ga yettugol ɓe hoore teddungal. Awa, ɗo mi jam nene. No hayfi? Awa, on waawa yaltude ka yaasi? E waawa yaade? Awa, nange lan. Est-ce que o waawa yalto? Ɓe waawata yaltugol. A waray goɗɗo ari walla men men yaltina ɓe ka yaasi. Voilà, mesdames, messieurs, comme vous le voyez, c'est pas une chose qui est facile. Haray ɗen ari yettugol ɓe, yettira ɓe hoore teddungal musidɓe. Haray ɗon e jam. Koyi. Awa nene, yo Allah ɓeydu afiya on nani. Haray ko woni on e muusude ni? On heewi. Oui. Ɗum ko hel ɗon no ñawndaaka haa jooni? Ɗum noon muusude on noon? Alaa muusude. Nene. Awa, jooni accee yalten ka yaasi. Aɗa wallo lam yaltina ɓe ka yaasi. On va marquer la urgence, haray ko anndingol ɗon, hannde hiɗen hewti ka meɗen ɗo de. Hara yettugol ɓe neniraaɓe meɗen, ko adii adii kon tawi weltanto kawte ɗen ka meɗen ɗo fuu. Surtout hara ɓe tambitiiɓe ɓe ɗo, hara yo Allah waɗu barke mon ɗon e jam biro. Jooɗee ɗo yaafo ma. Kono makete ɗon? Hara ɓe ɗo ko honɗum mon? Honno? Ɓe tambitii oɗo ko yaata hitaande. O nawni ɗo ɗo. Quartier o kadi fof mawɗi ɗum kadi moƴƴi. Ɗo wala opération ɗo laabi. No ñawndi mo ɗo ɗe haa tawi ko walli neɗɗo minen. Mi soñjodi e ɗum ɗon. Mi soñjodi e ɗum ɗon, mi sikkini ɗum kadi heɓata. Ko minen yo heɓa. Balloowo Allah. Allah waɗu barke mum. Ɗum ɗo woni haa on ɗon Allah ƴettini. Ɓiɗɗo maɓɓe o. Ɓiɗɗo maɓɓe o ɗo. Eyyo. Approche-toi. Haa ɗum ɗon feƴƴi. Luttiti o yummirawo o. C'est clair, hein? Gooto fayda, tampi ko wala. Ɓe ɓalti ɗoojo gooto, Conakry, ɓiɗɗo neene gooto, kono ɓe kadi waawata. Tawi hannde kadi yoofay, ñamminay, parce que ɗum ɗo. Ko e tommo ɗo ni, hoyki ɗo, ɗo mi ƴetta koore ngam ɓanna, ɓanna ko, mi jara o jooɗoo ɗo, mi loota ɗo. Mi ƴetta ko tan yo Allah, mi ɗaɓɓa ɗo ko ñaama, ñaama ɗo. Bimbi so weeti, mi ara mi yaltina ko, mi loota so wuli, mi yaha mi continue golle am. Ɓee ɗo ko ɓe honto? Ɓe iwdi ndin, ɓe Timmu Gabala. Ɗum ɗum yaltino fewndo woni Fayda. Fayda mi annda hay ko ɗum. Tawi siɓɓe maɓɓe no janjanga, ko ɓiɓɓe maɓɓe ko janjanga woni e ɗum. Kono, ɓe alaa tambitaade. Donc on annda famille maɓɓe o ni honto woni? Famille maɓɓe o ko mi anndi ni, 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 ni. Ɓen ɗon ko siɓɓe maɓɓe. Kono ɓen sina haala ko ara, ɓe alaa arde ɗo. Ko ɓiɓɓeejo maɓɓe ko haa tigi, on ɗon ko neeɓi, o addana ɓe tenen coggu sukkar. Maa ɗum on non ko men waɗi ɗo. Neeɓi ha. Sina ɗum. Allah jini. Madame, musidɓe, haray ko non woniri, piiji ɗin fof ko no Allah muuyiri o. Min hari mi humpitaaki fii ɓee ɗo, ko ɗe balɗe ɗo miɗo waɗde émission ɗo ɗe. Haray ni woɓɓe no winndi ka commentaire, inni wo mi lanndo, inni ken ɓe nenan Fatou Tripano. Wo ɓen haray meɗen hoɗi ɗo ɗe, kono malheureusement min mi anndaa fii maɓɓe. Nganndi tigi ɗin fof so tawi woni a humpitaaka, haray a waawataa anndugol. Sinaa ɗum min mi jommbaama ɗo jooni woni 9 ans ni. Kono a min humpitaaki hari fii ɓee ɗo, kono fayin haray jooni yo Allah ɓurtu moƴƴinande en. Wota on soɓu, wota on aamu, wota on maapo. Haray jooni ko mi ñubere nde wata ko waɗde, mi waltoto on fii no waawon dankorde ɓe. Woni kon tun menen on tini kala ko min watta ɓe haray ko partenaire ɓe woni wallitaade. Ɓe innaali men, min ara men yetta ɓe, ɓe addan men tun jalo ko min wallitora. Ko menen ƴetti décision argol yetta ɓe hannde. Haray ko ma min waɗa émission ji ɗin, ɓe humpito hii ko ɗon mbuɗɗi yaade. Haray wonaa wirtere, wonaa sonja nani. Haray ko nuru nene, fanke dogu nene nani. O nani nene an, fanke nan nene. Hay ɓe wawata yaltugol ɓe jooɗo, mi ndaara si partenaire ɓe walla en, heɓen pousse pousse u, hara on yaltinen ka yaasi, hendu nun hifa. Hara na ɓe wonu hara surta e seeɗa, uddi toon fenêtre on kadi, hara hendu lunnaaka, hara nguuri ndi waɗaali toon nani, dogu nene on nani. A nani nene an, min mi dogu nene. Donc, mesdames, messieurs, ce matin, nous avons décidé donc de venir auprès de cette famille. Hara en toute sincérité, comme c'est grâce à notre frère Alassane des États-Unis d'Amérique. C'est vrai qu'on voulait partager l'argent en deux tranches pour remettre 500 000 à une famille, un autre 500 000 à une autre famille. Mais ɗon anndi ɓeeɗo ko fii Allah woti annabiijo woni e dankorde ɓe. Hiɗen tanngini hanta ko pellet. Hannde si ɓe waawi heɓugol ɗii ɗoo mbuuɗi, ɓe waaway huutorgol ɓe dankito nenira e meɗen ɓen de plus, ɓay en tawi ɓe dankaade ɓe. Haray noon fayin miɗen yangi ballal ngal fii yo partenaire ɓe wallitoy. Ɗaɓɓanen neene meɗen paɗe, ɗaɓɓanen ɓe conci, surtout kadi ɓurnen ɓe haa moƴƴa. Ɓe waawa dankanaade ɓe de plus, ɓe wattana ɓe, ɗaɓɓana ɓe kadi pousse pousse um, hara ɓe yalta ka yaasi ɓe hendu ɗum huufa ɓe. Haray ɗii ɗoo mbuuɗi ko Amérique ɗi iwri. Frère Alassane m'a fait hier un transfert d'un montant de 1 million de nos francs guinéens. Woni Mariam wattu ɗum ɗo haray ka golleeji maɗa ton. Haray miɗo ani ɗin ɗo zakkaaji. Wonaa kamɓe woni ko inni yo mi waɗu émission ji ɗin, kono ko fii haray jonnugol cembe e doole moƴƴoɓere men nden. Minen min ƴetta émission ji ɗin fii haray partenaire ɓen anndu haray nulal ngal yottike. Haray biro, ino ɗo 500 000 nene. Pardon, ino ɗo 1 million 200 000, 400, 600, 700, 800, 900, 1 million. Hin ɗo million gooto. Haray ko ono men addani ɗi ɗo nene. Haray ko waɗi ɗum. Nani? Allah yoɓu nani. Allah yoɓu ko Allah mari joni. Allah yoɓu kala waɗanɗo o hannde. Ko Allah waawi mo yoɓude. Na gooto. Ma gooto o, o ɗo mara hannde ko yaltana goɗɗo hay huunde. Sina ko ɗum ɗa no waali ɗo. Ko ɗum ɗo. Allah yoɓu. On jaaraama, yo Allah moƴƴu. Allah yoɓu. Yo Allah hokku on baraaji. Allah yoɓu. Si feere heɓi keɓe ara men itta peɗaali maɓɓe ɗin fow. Min tigi mi itta. Awa itte, awa itte. Tan nen. Itte peɗaali ɗin fow. Enen ka si feere heɓi keɓe conci. Ara ɓe naddira enen mbiro nani. Nen mbiro muññe nan nene. Muññe dogu nene. Awa. Yo Allah yoɓu ɓe. Allah yoɓu ɓe no moƴƴiri. Hara menen kadi ko moƴƴoɓere nde wawata kon. Hara min hewtina e maɓɓe sala jaɓi. Jaaraama. Barka nani. Barka tanti nani. Barka nani. Yo Allah yoɓiro no moƴƴiri. Amin. Mesdames, Messieurs, ça fait plaisir de vous montrer aujourd'hui, ce matin encore, que l'assistance humanitaire d'urgence a pu assister une famille. Merci pour la confiance. Frère Alassane, quant à vous, aux États-Unis d'Amérique, hara min hendi ke mbuɗɗi, raison pour laquelle nous avons décidé, avant de sortir ce matin, de faire d'abord cette remise, satisfaire une grand-mère, assister une famille, avant de continuer les autres activités. Encore une fois de plus, nous vous demandons un grand merci de la confiance. Continuez à partager les émissions, continuez à publier les émissions. Inch'Allah, un jour, c'est l'État guinéen qui va nous aider. Pourquoi pas les institutions internationales? L'espoir est permis, hein. Donc, c'est Assistance humanitaire d'urgence à travers Mariam Touré, la présidente de l'ONG. Prenez bien soin de vous.